Voilà, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe yiɓɓe, won nokku kala ka wonɗon men ndarirde fewndo ɗo ka Jama TV, haray men hiwrike on, men salmini on, men landike si tawi woni hiɗon e jam, onon e ɓeyngureeji moɗon. Allah hara ɗum, menen alhamdulillah, meɗen e jam. Voilà, haray ko jam mo jogiɗen, on annda ɗon ko on jogiɗen. Ngola, oya ñaw kadi mo jogiɗen. Donc, fof no anndi on ɗon. Haray, hiɗen tori Allah, yo Allah o sansan en programme ji ɗi, wattana en no faaliraɗen non, no nafirta en kadi. Sabu si a heɓi faale ma tawi nafataama kadi, haray ɗum kadi ko lorra. Ko yo wallu en no faaliraɗen non e no nafirta en non. Mi annda noon si ɗin ɗon fof heɓodoto, kono ko kanko torete. Donc, haray on fof o weltanaama. Ko adii kon, men salmina on, men lanndo si woni ɗon e jam. Voilà, haray kita ɗon on ɗum, haray ardiiɓe men ɓen, ardiiɓe julɓe fop, haray ɗen tori Allah on, yo Allah on hinno ɓe, yaafo, yaafoda ɓe, yaafa ɓe. Ñawsuɓe ɓen fof kadi en tori Allahu lanɗo, yo Allah on immin ɓe, yo Allah on ndikkin ɓe ka ɓe woni ɗon, okka ɓe cellal maɓɓe ngal, e ɓe heɓa no ɓe dogira e haajuuji maɓɓe, ɓay ɗon anndi tagaaɗo kay si mo waali haray mo sunii. Donc, enen luttuɓe sellude ɓe, yo Allah on ɓeydan en cellal men ngal, enen kadi, e ɓurta e wallude fewna en e ko moƴƴi kon. Donc, aray ko ɗum ɗon, e hannde kadi, en, mi annda si en tonngoto ɗo haa, kono no woodi ɗo ko ñomide, parce que oo ɗo émission hannde ko, yani, toɓɓe yewteteeɗe ɗon ɗen, ko ɗum ɗon ko fokki heɓanen ɗum ɗon ɓe jooɗoɗen ɗo discuten fii muɗum. Yani débaten, na discussion de, débaten fii muɗum. Voilà, haray, hannde ko honɗum marɗen ko yewten, ko yewti e thème hannde on. Donc, ko wiyetee kon, o nanay toujours mawɓe men ɓe maa ka jooɗiɗe wo enen tigi, a nanay ɓe inna e jikke e teddungal. Jikke e teddungal. Si ɗen yewde fii jikke e teddungal, donc no woodi piiji buy ɗi en anndaano. Maa hara hiɗen anndi ko wonɗe yewde ko, mais au fond ko nde yewtere ɗon, ko nde yewti kon nder ton, en anndaa ko honɗum firi. Donc ɗum ɗon faalaɗen non ndaarde si tawi woni e waawa e fensutude. Sinama jikke e teddungal. Yani ñande mi nanno woɓɓe no yewta fii muɗum ɗo, fii muɗum. Donc, ɓe lanndi, est-ce que jikke no waawi heɓaade e ɓaawo teddungal? Ou bien teddungal no waawi heɓaade e ɓaawo jikke? Donc, a nanay ɓe ina jikke e teddungal. Hein? Voilà. Donc, ko ɗum non ko question on non. Jooni non ko débat woni non. Est-ce que jikke no waawi heɓaade e ɓaawo teddungal? Est-ce que kadi teddungal no waawi heɓaade e ɓaawo jikke? Donc, haray, hannde thème men on ko ɗum non. Ɗon anndi non ko mi yewta ɗo, mi takkoto seeɗa, parce que min tun mi wata, mi annda déjà signification mum on, mi annda signification mum on profondément. Mais au fur et à mesure, sen waawi jooɗodaade ɗo e no gasa ɓurɓe lan, e ɓe waaway addande en, e ko sabu honɗum wiira jikke e teddungal. Te ensuite kadi, est-ce que teddungal no waawi heɓaade ɓaawo jikke, ou bien jikke no waawi heɓaade e ɓaawo teddungal? O yii? Donc, ko débat lugguɗo woni ɗon. Donc, min non mi yewtay tun fii muɗum seeɗa. Tawde haray si tawi woni a yii ka siga mum dogata fayda, sa yii tun pratique on, directement a waaway waɗde, a waaway yewtude fii théorie on. Ko ɗum waɗi haa si mi wii ɗum, sa yii ka jikke dogata, a yewtay fii jikke. Ka, sa yii kadi ka teddungal doginte, vraiment a annday ko honɗum yewtata e fii ko yowitii e teddungal kon. Ou bien, way, ɗum ɗon fof no nder ton. Donc, min mi attoray taw ka jikke. Hannde ɓe innay jikke e teddungal. He, ha, awa ɗo. Jikke e teddungal. Jikke ɗen. Mo jikkiima, emba o waawiima. Mo jikkiima, emba alaa ko waɗanaali ma, o waɗaniima piiji buy. No hay so no woodi ko goonga, no woodi buy ko waɗanaali ma, kono o waɗaniima ɗon ko a waawataa heɓande hoore ma. Jikke. Oui. Anndi noon jikke, si innaama jikke, jikketeeɗo no toon, yani ko yimɓe ɗiɗo woni ɗon, no faamiron. Ko yimɓe ɗiɗo woni ɗon. Hi? Jikketeeɗo, yani hooloraaɗo on, hoolaaɗo on ka jikke ɗen fawetee ɗon. E fawoowo on ɗon jikke ɗen. Hi? Yani miɗe mari ɗimmoojo. Hara ko on ɗon woni jikketeeɗo on, ko on ɗon yani mi nattanta jikke ɗen. O yii? Min nattanoowo jikke on e nattanteeɗo jikke ɗen. Hee, mi anndaa si yewtere nden faamato, kono no luggi, kono ko bee yewten, parce que ɗo, ko bon, ko bee yewten, voilà, c'est ça. Jooni non, ko honno non ɗum ɗo waawata heɓorde taw? Ka fuɗɗoode mum, ko honno jikke heɓorta? Ko honno jikke heɓorta? Parce que sa nani en yewti jikke ma e teddungal, no woodi ka fuɗɗi taw. Ko honto teddungal heɓoto, ko honto jikke heɓoto, ko honto ɗum ɗon fuɗɗorta? Donc, neɗɗo on taw gogo, si innama jikke ko jama on haalete yewteten fii muɗum. O yi hay mummunteeji ɗin no gasa, no woodi hay jikke, waɗi marindiranɗi jikke. No toon de, anndaa si tawi no falti, kono no toon no woodi. Voilà. Kono mais entre men, si tawi woni mi nattanay, mi nattante jikke, no gasa no woodi ko waɗuɗaa, ko tawata hara hii no yonimmi e sonndu wonki. Si yoni lan e sonndu wonki, mi tawi nafay lan, mi tawi si mi yehi kama mi wirtotaako, mi tawi si mi yehi kama a surray lan e piiji ɗin, si mi yehi kama a wallay lan ittana lan annde, si mi yehi kama kala ko mi waɗan ɗaa lan, yaani goɗɗo anndata vraiment an miɗe duwa fawde jikke e hoore ma. Ko ɗum ɗon pooɗata tagaaɗo on. Ɗum ɗon mi faway jikke e hoore ma. Mi fawa yaakaare e hoore ma. Parce que ko ndu waɗi, no wona woniri wo neɗɗo ko feccereejo. Kono si tawi woni a heɓi mo sendoɗa gundooji, a heɓi mo yewta faaleeji ma, a heɓi ittanoowo ma anndeeji goo, parce que goɗɗo kay waata heɓude ittanoowo mo anndeeji ɗin fof à 100%. Goɗɗi ɗin ko an baatoto, an personne on. Ko an baatoto. Kono sa heɓi ittanoowo ma anndeeji goo, vraiment, haa ka yahuɗa wo, haa ka yahuɗa, a yeggitata on ɗon. Ou bien, si goɗɗo waɗaniima kadi bonde, waɗaniima, holliima mettere fii, on ɗon kadi a yeggitata mo haa ka yahuɗa wo ka. C'est que si tawi noon woni ko honto jikke pooɗirte, kaka moƴƴere, kaka moƴƴere jikke pooɗirte, ko ɗon ɗaɓɓitirta jikke, ka moƴƴere. Jikke ɗaɓɓirtaake ka boni de, min mi yaali ka jikke ɗaɓɓita e ko boni. Non. Mais ka moƴƴere, ko ɗon yiyata yimɓe ɓen no pooɗotira. Ko ɗon yiyata yimɓe ɓen no dogana. Ka moƴƴere. On faami? Donc, e nder ɗum ɗon, si tawi woni min personne on mi waawi le, hii, mi anndi le pelet, oo ɗoo waɗani lan ɗum ɗon ko tawata no yonimmi. Vraiment, miɗe duwa hittinde fii on ɗon. Est-ce que si mi yehi ɗaa ko mi honɗum mi yeetoto jama on? Est-ce que on ɗon mi yiyay ka o feƴƴata? Yimɓe ɓen fuɗɗoo mo haalde bon ka mi inna mo himo boni? Non, min personne mi waawata wiide himo boni. Parce que min taw o holla lan borre makko nden, borre makko ñaanden. O holla lan e, yani, wasere needi ko wondi kon. Min ko holli lan ko jikke. O waɗani lan jikke, o waɗani lan teddungal. Jikke non kon, ko honto kadi jikke yarata? Hande, hande goɗɗo no waawa ma wallude, e misal, mi ƴetta e exemple, hiɗa faala wano sonnaajo, ma wano piihun, ko tawata hara hoyɗata, a miija yaala, mais sabu ɗoftaare ma nden, sabu needi ko ne'aɗaa kon, wiiren non, sabu jikku moƴƴo ko marɗaa kon, ɗum no waawa ma heɓinde sonnaajo ka ɓeynguure ɓen ɗon. Ɓe ƴetta ɓiɗɗo maɓɓe, misal, ɓe okka ma. Ma ɓe ƴetta ko mari valeur, ɓe okka ma, ɓe jonna ma. On faami? Donc, an ko honɗum pansata? Ko wiyata ko parce que ɓay mi moƴƴike ɓe, no gasa ko ɗum ɓe waɗiranimmi ɗum. Ma o, ko sabu no ɓe yiirimmi non, comportement no ɓe yiirimmi non, ko sabu ɗum ɓe waɗanimmi ɗum ɗo. Ko jo bela jo ɗum ɗo sansata e an. Hiɓe hooli caractère, yani, comportement mo mi wondi on, hiɓe hooli ɗum ɗon. Waɗi haa si ɓe waɗanimmi ko ɓe waɗanimmi kon. Mais est-ce que an kadi a bonnay ɗen jikke ɗon? Parce que ɓe waɗanima ko a wawata. Ɓe hokkima ɓeyngu. Ma o, ɓe hokkima bijouji goo tawata hara ɗin no mari valeur. Ko a wawata no heɓande hoore ma. Peut-être ko Allah andi. A heɓi ɗum ɗon. Est-ce que ɓen ɗon a duwa ka ɓe joganade jikke? Ɓe joganaade jikku, yani ko jikke ɓe holluma. Jikke noon ko jikku. Jikke jokki wo ka jikku woni. Jikku on noon yo taw hara ko jikku wonɗo positif. Hara jikku on ko jikku moƴƴo. Ko ɗon jikke jokkata. Sina ɗum wota sabbo jikke no jokki ka boni. Non, jamais. A yiyata. Ko ɗum waɗi si no yewtede fii jikke, ɗum yowondira e teddungal. Jikke ko feere, teddungal ko feere. Hiɗa, mi annda ɗo no, c'est-à-dire no woodi ɓe jikkata, tawata hara e teddungal alanaama e fee maɓɓe. Yani ko ɓe watta ma, yani hay hiwrondirgal mon, respect mani, yani hiwrondiro feƴƴa, hein? Vow, vow hiwrondira mbolo mbalan feƴƴa. Lanni, en teddungal alaa ɗon. Kono mais hiɗa anndi ɓe mari jikke. Parce que hiɗa anndi ko ɓe waɗan maa kon. Ma hiɗa anndi ko ɓe waɗani ɗimmoojo maa goo. A yeggitataa ɗum non ka. Waɗaniima nde moƴƴere ɗon, ɗum ko jikke non. On faami? A yeggitataa ɗum non. Mais affaire respect, yani ko wiyeten teddungal kon. Ɗum ɗon kadi ko en artana e mum jooni. Mais jikke, toujours, ko an moƴƴinta. Si a moƴƴinii, moƴƴii, si a bonnii jikke, bonii kadi. Voilà, jikke noon, yani no yowtire ko innetee kon hoolaare. Si yewde fii jikke, haray hoolaare no nder ton. Si hoolaare noon, goɗɗo noon si etike a heɓii ko innetee hoolaare kon, normalement o duwaaka bonnude nden hoolaare ɗon. No gasa hiɗa fawñoo, hiɗa bonna, yani hiɗa fawñoo sariya, hein? Bonna, yani waɗa bonnere, kono hara wonaa tewunte ma. Hara naa tewunte, hara ko faljere quoi, en fait. Parce que tagaaɗo alaa mo faljata. Mais sa faljii, kadi, yo pour que yo laaɓan jama on, pelleti a falju, pelleti wata aamu yaltude ka e hunnduko ma, pelleti mi falju ɗum ɗo. Hiɗa duwa yaafinaade. Ɗum no seedi e tewiiɗo tun waɗi. Parce que tewiiɗo waɗi, sa inni mo yo yaafino, donc sattay. Tewotooɗo waɗa piiji goo no ton. Sa inni yo yaafino, yo yaafino tun, ɗum sattay e makko quoi. Donc, ɓen non, ɗum ɗon kontataake. Kono tagaaɗo, ko, yani ko kanko ɗaɓɓitanta hoore makko ɗi fow. Ko kanko moƴƴinta hoore makko taw. O moƴƴinay hoore makko taw si jama o moƴƴina mo. Tagaaɗo ta sikkude an a immoto tun jama o moƴƴina ma. Non, wonaa jama o moƴƴinta ma taw. Ko an taw moƴƴinta hoore ma. C'est-à-dire, a respectay taw hoore ma, teddina hoore ma, okka hoore ma ko annduɗaa hii ɓee to no jogii kon ko tawata fof no dogande. An kadi ɗaɓɓiti, waɗani hoore ma ɗum ɗon taw. Ndaara si a heɓata jooni e soutenance. A heɓay jooni e ko baki ma, ko walliti ma, fii no ɗum ɗon ñiiɓira e ma. Ko tagaa ɗon ɗaɓɓanta ɗum hoore mum. Ko ɗum waɗi haa si min ni on, jikke no yowiti e hoolaare. Tagaaɗo si etike haa hoolaama. Hi? Normalement, kala ko yewtuɗaa, maa kala ko waɗuɗaa, hara jama no hittini fii mum, parce que hiɓe anndi, ɓe hoolii. Kala ko yewtuɗaa, ɓe hooloto. Kala ko waɗuɗaa, ɓe hoolii kadi. O yii? Donc, jikke metti heɓude, yani ko yewtere luggunde woni ɗon. Faut que ɗum ɗon haray en heɓa expert ɓe, ɓe waawete yewtude e muɗum, kamɓe ɓe anndana en ko honɗum wiyetee jikke exactement, vraie définition on. Hein? E contenu mum on, ɓe développana en, annden ko honɗum wiyetee jikke net. Réellement, ko honɗum wiyetee jikke nder ton on, annden. Kono mais sa yi, min ko ɗum waɗi si mi yewti fii jikke seeɗa, ko parce que mi yii no, mi yii ñomutu. Du coup, ko ka mi yii ka jikke dogi. Ka jikke ɗen non min ka mi yii ka dogi ɗon, ka tawi kadi hoolaare no woodi. Ko ɗum waɗi haa si min ni jaka ɗin ɗon ɗiɗi no waawi wonde ɗi seedata. Jikke e hoolaare. Ɗin ɗon ɗiɗi seedata, mi ɓure tanƴinaade. Parce que si goɗɗo jikkiima, ko tawde haray mo hooli, sinaa ɗum non non. Parce que no ɓuri, ko ɓuri sattude e tagaaɗo, ko tuma waɗɗaa ko moƴƴi haa ñande goo tun, hawroya woɓɓe ɓen, ɗum yani bonnoya ɗum ñande goo tun, woɓɓe nana no inna, "E kaari, e ma mi sikkanaano ma ɗum. E ma mi sikkaano a waɗayno ɗum. E mbale hari miɗe hooli ma. E ma nde hari miɗe fay jikke e ma." Donc, a yii, hoolaare kadi ko honto dogitante? Il faut que tagaaɗo on o heɓa ko wiyetee kon essence e énergie. Ko honɗum waɗi haa si miɗe wiide essence? Du coup, no haani ka tagaaɗo on hara sa yii tun innaama e hoolaare, soit hiɗa mari moyen, ma relation ji ma, sabu relation ji ma ɗin no waawi wallude ɗimmooɓe ma ɓen fii no ɓe, yani ngurndan maɓɓe wano no ñiiɓira, ma faalewe maɓɓe no heɓora. Hara hiɗa waawi wonde sombo mum. Hay si a alaa, mais an hiɗa anndi no hiɗa mari di relation e marɓe. Tawata hara sa wii ɗum ɗo waɗay, no annda a alaa, kono sa wii waɗay, pellet janngo mum mo ari taway a waɗi. Sa wii a adday ɗum ɗo, pellet janngo mum, si joom mum ari taway a addi. Hein? Donc, on anndi wonaa marɗo tun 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 wiyetee no hoolaa. Na marɗo tun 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 wiyetee no mari jikku, ma no mari jikke, wiire noon. Wonaa marɗo tun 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 kadi, yani wonaa mo maraa tun kadi wiyetee no hoolaa. On faami? Ko vice versa. Marɗo hoolete, mo maraa kadi no hoolee. On faami? Parce que no waawi wonde goɗɗo o alaa moyen makko on, kono himo mari relation tawata hara ɓen ɗon no mari. On faami? Sa a jikkii neɗɗo mo alaa, tawata on neɗɗo mo alaa ɗo no mari relation e junngo marɓe ɓen, anndu no waawa sa jikkii marɓe ɓen. A yii? A yii? No sa hoolike mo alaa, hi? Pellet on mo alaa ɗon, pellet himo hoolondiri e marɓe ɓen. Hi? No waawa sa hoolike marɓe ɓen. A yii ka? Parce que kala ko lanndaniɗaa, non seulement o alaa, kono o immoto walla ma no heɓira. A yii ka waawiran ma ɗon. Anndi on no mari jikke ka. Anndi on non bonnaali hoolaare ka. Donc, ko ɗum waɗi, kala ko yiiɗaa no waɗee, kala ko yiiɗen no waɗee kay ka aduna ɗo, e senngo ko wiyetee jikke kon, wata juhu en, ko e dame buy ɗum rewri. Min ko ɗon min mi visiri goy, no gasa aroyay kadi woɓɓe tata arna ɗon ɓe visirta. Mais jikke, ka jikke heɓotoo ɗon, ka gooto sabbanooki. On faami? Jikke no heɓoo ka gooto sabbanooki. Hoolaare no heɓoo ka gooto sabbanooki. Il suffit que yo neɗɗo on waɗu tun hoore mum taw, o wona, o waɗa tun hoore makko taw, o okka hoore makko valeur taw, o okka hoore makko teddungal. So okki hoore makko teddungal, haray no gasa, no gasa ka yi'a ngurndan makko ɗan sanji e senngo goo. On faami? Mais jikke no metti, yani no metti heɓande woɓɓe, no jikke no metti fii, no metti heɓugol. Ko wiyetee jikke kon no metti heɓugol. On faami? Ko ko wonde wiide ɗo teddungal, mi arta e jooni ɗum ɗon, c'est très facile. Mais jikke no metti heɓude, musiɓɓe. Parce que ko base on non. Ko base on non. Du coup, si tawi woni yimɓe wondi, ma iɗa mari esiraaɓe, donc, siga non, non, non. No ay wonde woɓɓe ɗo hara hannde, esiraaɓe maɓɓe no woodi, kono hara ɓe jogitanaaki ɓe, jogitanaaki esiraaɓe maɓɓe respect. Kon ko wonde ha aroyde e mum yewtugol jooni. Ko ɗo ɗa si min ni on, jikke ko yewte kon ko feere, teddungal ko yewte kon ko feere. Ɗin ɗon ɗiɗi no seeɗa. On faami? Mais si tawi woni noon a jogitanaaki wano esiraaɓe ma e misal respect, donc ɗum hollaali ɓe hettay e mo ɓe okku ma on. On faami? Mais jikke ɗen, ko ɓe waɗan ma kon, ɗum ɗon anndutu ɗum ka haqqille ma. Sa anti ɗum ɗon ka haqqille ma, a yeggita ɗum ɗon. A waɗay ko sabu ɗen jikke ɗon ko waɗiri kon, a waɗay sabu ɗen ɗon, sabu ɗum ɗon. A nattanay ɓe on no ndin joddi ɗon. Hay si teddungal alaa, mais sabu ko jikke ɗe waɗi kon, a nattay ɗum ɗon. Mi anndaa si faaminike. Jikke ɗen ka woni ɗon. Hay sa alanaa ɓe teddungal fus, kono ɓay tun jikke ɗen waɗi, hi, a nattanay ɓe ɗum ɗon anndaale, hi, a natti jikke, kamɓe kadi ɓe anndaale, hi, a nattanii ɓe jikke. Vraiment. Ko non du'a yaarde. Parce que goonga ko wiyetee kon, a yiyay hannde goɗɗo no yewta piiji goo ka yaasi to, ma yiya mo waɗa tournage, du coup sikka neɗɗo on ko non o comportori. Mais hara hinaa non o comportori. Parce que koye tournage o woni. Mais sa yehi a tawi mo ka makko, si a yiino mo ka tournage tawi hii ko ɓorni kon pellet an welataama, sa yehi ka makko a tawi na ɗum ko yo ɓorni. Parce que ɗa koye tournage o wonno. A ko ɗum waɗi hay si tawi woni a yii goɗɗo no ɗa, o respecta ko wiyetee kon esiraaɓe makko, ma o respecta waɗanɗo mo moƴƴere goo. anndu tun, kono si tawi woni himo anndi ɓen ɗon no waɗani mo jikke, o nattanay ɓe ɗen jikke ɗon. Ko honno natiranta ɓe ɗen jikke ɗon? Anndi enen, en nanay ɓe na yawre. Yawre, hein? Voilà. Souvent en nanay ɗum. E kaari no yawi kaari. E kaari en ta o ko esiraaɓe makko. E o no yawi ɓe esiraaɓe mum. Non. Anndi c'est que woɓɓe woni faamaali. Anndi yawre no ton. Mais awaamu kadi no ton. Woɓɓe non e yi'ay no yewta ɗo wano kañum esiraaɓe mum no fija jala ma no waɗda piiji gon ton. Donc ɓe sikka haray ɗum ko yawre, ko yawagol esiraaɓe mum. Non. Yayi certain mo tanji goo aray. Yewta ko laaɓi poy. Tanji goo aray, tawata ara, hii, an esiraaɓe ma ko bee joɗɗo yewton, ko bee joɗɗon jalon. Tanji no ara, ko tahay ko bee ɗum ɗo wona. A faami? Donc, ɗum ɗon non no waawi wonde, kono mais an hiɗa anndi toujours, e ko sabu ko ɓe okkuma ɓiɗɗo maɓɓe kon, ko sabu ɗum wonɗa yaare ɗon joɗɗa. Hanki no gasa hari on anndindira, mais sabu ɓiɗɗo maɓɓe o waɗi haa on anndindiri. Sabu ɓiɗɗo maɓɓe o waɗi haa o wowondiri. Donc, a yahay joɗɗo yewton. An e ɓiɗɗo maɓɓe on, on yahay joɗɗo yewton, on fop. Hein? Donc, yani ko foti ɓura ɗum non. Ko honɗum waɗi ɗum non? Ko jikke ɗen pooɗi haa tawi a yahay e ɓeynguure nde a anndatano. Déjà, a anndatano hay ɓe existi. Ɓay ɗen suti woɓɓe no joom ƴettude leydi e leydi. Hara ɓe ƴettude sonnaajo pays, pays. Woɓɓe no ƴettindirande nder ton, kono hara ɓe meeɗano hara hay anndindirde, hara hay famille ji ɗin déjà ko ɗum wiyetee fayda ɓe anndindira. Hein? Ko à travers ƴettere mon nden waɗi haa si famille ji ɗin e waawi yuɓɓondirde, ɓe anndindiri. Faami? Mais, ay, si hiɗa anndi esiraaɓe ma no gasa ɓe fiimay, ɓe yaray, ma ɓe jokkay rewɓe. Hein? Excuse on, e accanolla non terme on. Kono hiɗa anndi ɓe ɗum ɗon fof esiraaɓe ma waɗay ɗum non. Mais est-ce que hiɗa waawi yaltude ka laawol ɗa wiya wondema esiraaɓe am fiimay, yaray, jokkay rewɓe? Hiɗa waawi ɗum? On tigi waawata. On faami? A waawata waɗde ɗum. Kono mais an hiɗa anndi. Jooni non ko honɗum waɗi haa si tawi woni a waawi surrude ɗum ɗon? Ko sabu jikke ɗe ɓe waɗan ma ɗen. On faami? Ko sabu jikke ɗe ɓe waɗan ma ɗen. Parce que an ɗum ɗon a waawata dévoilde ɗum ɗon. Parce que ka dévoilɗa ɗum ɗo wo, non seulement no waawi wonde koy peut-être bonnatama dewgal ngal hakkunde ma e ɓiɗɗo maɓɓe on. Mais bonnay avenir ma on, du coup ma bonnanay heddiiɓe ɓen. Bonnay heddiiɓe ɓen, parce que no gasa hara ɗa mari miññiraaɓe, ma hiɗa mari kotiraaɓe. Donc, siga ɓen hara ɓe ƴettaali taw, hara ɓe faalaya kamɓe kadi ƴettude. Donc, si aroyi on tan maɓɓe ɗon, ko e ma ɓe ƴettata exemple. Enna oɗo no waɗana moƴƴere, donc kono a yii haaju makko duwanooka wonde ko esiraaɓe makko waɗayno. Kono a yii mo meeli e ko esiraaɓe makko watta, himo inna ɓe, mo jokka laawi inna ɓe fiimay, ɓe yaray, naatiri ɗo, yaltiri ɗo, o duwaaka haalde ɗum. Oui, bien sûr. Ɗon taw deden ko erreur, ko problème molnaaɗo o waɗani hoore makko. A yii? Donc, ko ɗum waɗi haa si min mo waɗaniima jikke, an kadi jogano mo ɗen jikke ɗon, haɓɓanaa mo ɗum ɗon jogitoɗaa haa moƴƴa. No ardi wo e ma, no ardi wo e ma, no waawi wonde ko e respect hara no gasa dogataa hakkunde mo. Mi anndaa si faaminike. Respect no waawi wonde dogataa koy, ko yonde wiide e ko arte e yewtugol ɗo kon jooni. Teddungal hara no alaa dogataa e mon hakkunde mon. Kono jikke ɗen, he, jikke ɗen a tawi ko ɗum ɗon ko bee wona. Parce que no ara e saa'i, tawata hara hii, ɗo ko diwataake, e jumpataake, ko bee feewa net waɗa jikke ɗen. Ay so ndaari naamuuji men ɗi no heewi façon. O yii no gasa ka fête ji ni ma, e toujours, e yiyay goɗɗo no si wayri esiraaɓe mum. Donc, ma ko waytata wano non, ma karamoko mum, ɗum fof no toon. Wayra esiraaɓe ma, ma karamoko ma, ma mawɓe kummaluɓe ɓen ka hoɗo mon, hara hiɗa wayra ɓen. Donc inna, e mi wayri ɓe, accu mi yaha mi hiwroyooɓe. Hein? Accu mi yaha mi hiwroyooɓe. Mi wayri ɓe. Donc, anni forcément a yahay. Ko sabu won ɗum, ko sabu jikke. Parce que si tawi woni ɗum ɗon alaa e ma an tigi taw, jikke alaa e ma an tigi taw, anndu an kadi haray gooto maranoytaama jikke. On faami? Haray mi anndaa si tawi woni heɓike quelque chose qu'on peut capturer ou bien qu'on peut capter, disons comme ça. Hein? Mi anndaa si woni heɓike seeɗa nder ton. Kono yani mi heefu rek. Mi heefu rek. Min personnellement mi waawataa yewtude profondément ko woni nder ton kon. Kono ko duwa fensiteede jama on falto moƴƴa non. Donc, ɗon e waɗa e point barre ɗon. En artoya e mum e wenngu. En gaynaali goy. Kono e wenngay ɗon. Arten ko fii ko yowiti e kon, ko innetee kon teddungal. Ka loka porto ɓe na respect. Hein? Donc, an anndi teddungal, teddungal no waawi heɓaade ka jikke, yani ka jikke alaa. Teddungal no waawi dogude un peu partout. Tawata hara sa yehi nden nokku, na tawa jikke alaa ton. On faami? Parce que respect tu waawi dogude ɗo, hakkunde ɗo e yimɓe ɗo. Jooni jooni, ɗum ɗon taƴa ɗon kadi hannde, ɗon, ɗon e ɗon, o respect ɗon taƴa ɗon. Mais mo waɗaniima jikke, ɗen jikke ɗon anndi ɗum ɗon taƴata. Ɗum ɗon ko continuellement. On faami? Ko ɗum waɗi haa si min ni on jikke ɗen, c'est à part. Jikke no juuti, ɗum ɗon ko infini, lannata. Lannata, mo waɗaniima jikke, c'est fini. Hankadi ɗen jikke ɗo lutti. Hay so tawi woni bontoyi, ko wiyata, "A, o hari waɗaniino lan jikke. O no marnoo le jikke." Ko ɗum wiyata. Ayi, anndi a yeggitaali haa jooni ɗum non. Mais ko innetee kon teddungal, teddungal, hein? Ɗo waawi yiide ɗo ange neɗɗo ɗo e hoore laawol, hiwrondiron ɗon, teddondiron ɗon, hein? Mo be jooni tawa teddungal mum ngal. Kono mais hara, mais ko ɗon on, si feƴƴii ɗon, c'est fini. No gasa ɗo waawi fottoyde nokku goo tawata hara mo be mon no holla oya orgueil, no mawnintino e hoore oya. Donc mo be inna oya ɓurata ɗum. A yii, teddungal wayi non. Ko ɗum neɗɗo, e fii ko yewten teddungal kon. Si min non basiiji ɗin fof, ko neɗɗo on taw heefata hoore mum, neɗɗo on taw ñeñata hoore mum haa moƴƴa. So ñeñi hoore makko haa moƴƴi, o waaway e daɗude problème ji goo no toon. Parce que neɗɗo kay daɗata problème goy, ça au moins c'est clair. Ka Nelaaɗo daɗaali ɗon problème ji ɗin. Mi anndaa si neɗɗo iwtirɗo, yani neɗɗo kañum simple, un simple lambda, si tawi woni on ɗon o waaway daɗude problème, waawata daɗude. Alaa misal ngal ƴetteten, ma alaa tampere nde naɓeten ka aduna ɗo, ko tawata tan Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam naɓaali. En alaa ɗum non. On faami? Kono mais ko yewtirten ko à travers ko wonɗe yi'ude kon. Min naali kamɓe ko non ɓe suhetirnoo, min naali kamɓe ko non ɓe faaliranoo, ma mawɓe men kañum ko non, yani ko non ɓe wa'unoo. Mais kono enen actuellement fewndo ɗo ko wayde yewde e fewndo ko fewndii ɗo kon. E donc ɗum ɗon ko be e mo be men annda, pellet, si tawi woni ñeñaali hoore mum, goɗɗo ñeñataa mo. O yii en feƴƴiino ɗon hannde. Parce que hannde a yii respect on haa, yani teddungal ngal ko haa honto ari hatti. Teddungal ko ɗum wiyetee fanɗiriino en neeɓii. Hein? Teddungal fanɗiriino en. Jooɗo hiwro, nannga junngo ñaamo ngo, ƴetta nano ngo, nannga junngo ñaamo ngon hiwro. Ma uggino hiwro, ma itta kufune, si yii ɗa mo ko ba, itta kufune ma, si ko kepi waɗɗa, si ko n'importe quoi ko wannoɗa ka hoore, si ko écouteur, ɓay ko ɗum fewndi. Normalement, si ko jontugol ɓe respect, a ittay ɗum ɗon hiwroɗaa ɓe. Ma o, sa yii mawɗo no arde, donc selanaa mo, o feƴƴa. Ou bien sa yii mo rondi dongal, donc jaɓanaa mo dongal ngal. Hein? À condition si o accepti. Parce que ɗum kadi ko condition. No gasa mawɓe ɓe no woodi ɓe anndi, ɓe acceptata, ya jaɓan ɓe dongal, parce que anndi hoolaare lanniino. Ko ɗum waɗi haa si min o yi hoolaare nden, hoolaare nden yani ko base, base no toon. Ko ɗum waɗi haa si min o jikke hoolaare, ɗum ɗon no tamondiri satti ken, seedata. Si yeeya hoolaare naati, c'est fini. Kono si tawi woni hoolaare alaa, si mawɗo hoolaaki ɗo suka, on mawɗo jonta on suka ɗon ngal dongal makko. Mawɓe jonta suka on dey dongal maɓɓe ngal. Parce que ɓe anndi hoolaare alaa toon. No gasa hendoɗaa tun dogida e mum. Hi? Ma no gasa hendoɗaa tun, waɗa n'importe quoi, ɓay kanko woni, ɓe woni mawɓe, donc doole lanni, an hiɗa haari tew doole. Donc no gasa bagoɗaa ɓe hoore dongal maɓɓe ngal. Ɗum fof no toon. Parce que hannde so on ƴetti exemple o banditisme ko woni e waɗde. Parce que de den tawi ɓe hooli ko ɓe woni e waɗde kon, goɗɗo waata ɓe arrêtude e mum. On faami? Ɓe préparanto haa moƴƴa ɓe yaha. O yii? Ko ɗum hannde, kon o banditisme, ɗum ƴerini mawɓe buy. Hannde hay so tawi woni an hiɗa faala ɗaɓɓude duwaaji e junngo mawɓe goo, ko kara an heɓirta ɗi. Parce que a yahay e maɓɓe fii heɓugol duwa, ɓe sikka ko bandi goo. Ɓe rondo dongal fii ya yahu jaɓanaaɓe heɓa duwa, ɓe sikka ko bandi, ɓe joɓata, ɓe jaɓata, honno hendoɗaa dongal ngal jaɓanaaɓe, ɓe jaɓata. A yii, ma hannde yiya e hiɗon hawti place ma yani e oto, yiya mawɗo no dari, inna ya immo mawɗo on jooɗo. Ɗum ko rare yiyata. Ɗum kadi ma ka tumbondire ni, hein? Pour que yo mawɗo on hettu place. Si tawi woni sukaaɓe no jooɗi, ɗum ko problème. Si tawi woni nelal ari, mawɗo wawata dogude, ko suka nelete, ɗum kadi ko problème e men. On anndi yani ko innde teddungal kon, enen e wikkike ko heewi. Hannde meminoto tun, nana goɗɗo si mawɗo inni hannde no nelde ɗo suka, par exemple, woɓɓe goo no toon, ko ɓen ta, "Ah, he, kun ko yaasi téléphone ni." Fo, si tawi ɗon manti numéro maɓɓe, ma hiɗon jogii numéro wonɓe takko maɓɓe. Ko noon de, c'est-à-dire ɓe ɗaɓɓay tun toujours ka ɓe defandora. Au lieu nde ɓe yaha nelal ka ɓe nela ɗon, ko ɓen ta ko si tawi woni mawɗo on no jogii numéro téléphone ka o yahata ɗon. O nodda ɓe ɗon. Au lieu nde ɗon inna yo mi yahu haa toon, jooni nodden ɓe, ɓe adda. Nani golle? C'est que mawɓe no anndi, hay si ɓe noddi, ɓeya no waawi addude. Kono à raison que ɓay hiɗa ɗon, hi? No gasa an kadi no woodi ko wonɗa ɗaɓɓude e mawɗo. Hiɓe faalana ma ɗum ɗon. Moodi wata salo. Accu yaha. Ko heɓoto ɗon kon ko an tun heɓata. Tampere nden, ko goonga, ko an tun heɓata nde, mawɗo no fowti. Kono noon baraaji ɗin kadi, haa e duwa on, ko an tun kadi heɓata, mawɗo no fowti. Ou bien, c'est-à-dire fof ko an heɓata. Ɗum gasa ɗum tampere nden, a yahay noon ka sa arti a fowtike seeɗa, dans quelques minutes seulement, hara ronkere nden accitiima. Kono mais est-ce que duwa on accitete? Est-ce que baraaji ɗin ɗum noon kadi accitete? Accitataama, musiɗɗo. Kono en hawkino ɗen teddule fop. Hannde pom meminoto ɗum ko 21e siècle. Technologie avancée, naatiri ɗo, yaltiri ɗo. Ko mo yiɗa wona sokki gokku kan e noppi mum. Hein? Mo yiɗa wona sokki. Donc hay si mawɗo no noddude mo ɗo, hay si mawɗo no noddude ma ɗo, a, si ɗa waɗi écouteur taw ko ya, hara ɗa tiggiti to, no ma hara ɗa ñunco. Déjà hay ala nande. Hein? Ma hara ɗa uggini, ɗa yaha tun. Fotta e mawɗo bunɗo ɗum kadi e nder ɗum, ta kan kadi o ala yiide yeeso makko. An kadi ɗa uggini, ɗa coka téléphone ma. Aron fotto wiyon non kin. Ndaari ko wonɗa waɗde. Hiɗa sikka si feloore ari ko amma on, ko mawɗo on felete. Non seulement taw mawɗo on ko bunɗo, te ensuite kadi hiɗa duwa mo selande. Jooni noon anndu ɗum fof heɓaaki. A woni no bunɗo feƴƴitino e mawɗo on. Te ensuite kadi a suka, a suka kellen mbellen marɗo doole. Ndaari ko wonɗa créande hoore ma problème. Hein? Fitel fii ko feƴƴata ta feƴƴinoren. Fof ke wattana yilla artiren teddule ɗen. Ko teddino ɗen mawɓe men kon, piiji buy en acciti, en duwano kadi accutude, parce que ɗin no wondi e nafa. No wondani en e nafa, teddungal ngal. Fof ke teddinen ko teddi kon. Anndi mawɗo, si tawi mo mari ko wonde yewde kon jikku makko on ko feere, kanko tun wondi e jikku makko ton, kanko e Allah ton. A faami? Kono mais an ko waɗanɗa on mawɗo ɗon kon, ɗum ɗon anndude Allah ittay ɗum ɗon ka e makko, kanko mawɗo on, o jonitama. Non seulement o duwokoto, so duwike le pellet, ɗum ɗon Allah jontete. E baraaji ɗin Allah jontete. A faami? Kanko kan himo yaadde ko woni yaadde kon. C'est fini. Accida mo e laawol makko, an kadi a heɓi ko heɓata kon, jokka laawol ma. Où est le problème? Kono ko ɗum waɗi haa si min ni on teddungal, kañum ko waɗa ɗon yiya ɗon. Ani ko waɗa ɗon yiya ɗon. Ɗa hay fotde hoore goɗɗo e hoore laawol ni, ma e plage, ou bien lieu de rencontre, wiiren noon, hara ko lieu de rencontre. e n'importe quel lieu, hara hiɗo waawi fottude ɗon, waɗi ɗon respect, okkindira ɗon teddungal, piiji buy doga ɗon hakkunde mo. Kono si feƴƴi ɗon, c'est fini. Gasa yahayɗa tun inna, "Ah, kaari no sikka ko mi respectiri mo ko fii ɗuma." Min annda ko ɓay ko ɗon, si feƴƴiɗa, si ko telen tonu, himo anndi ɗon ko kanko jooɗoto ley, mi jooɗo dow. Ayi koy. Ɗum ɗon ko non way, teddungal ko non. Kañum tabita, teddungal tabita. Mais no woodi ka tawata hara hii, si teddungal wii kip, ngal seedata. Ɗum ɗon kadi koko mi yeeti on kon, ko e neɗɗo o woni, ko e neɗɗo o wonata. Teddungal no weli koy. Teddungal no weli. Surtout si ɗi ɗiɗi kala ɗi yiitidi. Ko ente kon jikki e teddungal. Surtout si ɗi noon ɗi yiitidi e hoore ma. No a tawete ɗum no weli. Ko ɗum welni aduna on, jikki e teddungal. Ko ɗum welni aduna on. No weli ha. Mo annda noon annda. Seke ɗum, yani ɗum kadi no marani saa'i. Kono so tawi woni a heɓi jikke ɗen, alhamdulillahi. Parce que jikke ɗum ɗon ko pooma. A nani goy wo jawdi lannay jikke lutta. A yimoɓe yimino ɗum. Jawdi lannay jikke lutta. Ko wonɗa pauvre wo kadi, ko a ala wo, ko a ala. Ñande goo hiɗa waawi maayude, yaha, kono jikke ko waɗɗa kon ɓaawo ma, ɗum ɗo luttay. On faami? Ko ɗum waɗi haa si min noon jikke, kañum alaa moron. Yani wata mo wo jokkir goɗɗo miile fii jawdi inna an ko ni en, non, non. C'est que marɗo on, marɗo on si annduɗo no gérira ko mari kon. Wala a yiyay mo tun annda, hii, o yaaday e ɓe alaa ɓen e koteeji goo. E koteeji goo, o yaaday e ɓe alaa ɓen. Parce que ko kanko wonata sombo ko lumbinori ɓen ɓe alaa ɗon. No woodi noon woɓɓe tawata ɓe mari haa, kono mais pour que wallugol, yani miskino, wallugol mo ɗuuɗiraaka moyen, tawa no sattani ɓe seeɗa, maa no sattani ɓe buy. A yii. Parce que woɓɓe ɓen a ɗumanto tun, a yii ko ɓen takon miskino kay, toujours haray koko mi yeeti en kon. E bonay haa bonnana hoore mum. Parce que si yeeya neɗɗo sikkitaama tun haray c'est fini. Wala yeeya hannde si tawi won goɗɗo no mari ɗon moyen, kono mais si ɓe anndiraama ko moƴƴi, ko jikku bonɗo ɓe anndiri ma. Ay sa yeeyi ka makko yo okkore goɗɗum. Ma si a inni ko kaalisi faalɗa. O enete, donc, jooni mi ndaaray. Anndi marɗo wiyata mi alaa. Marɗo jamais himo wi o alaa. Ko inata no, ni, jooni mi ndaaray si Allah jaɓi. E nder ɗe balɗe ɗo, hara mi waawi ligindinde. Ko noon tun nanta marɗo no wiya. Parce que o waata fewde jama on inna o alaa, te ensuite fof no reeni mo mari. Ayi, o alaa ngol kon, yani o alaa ngol konngol ɗon. Mais, himo waawi wiide ma, donc jooni, miɗo ndaarde, si mi heɓii rek, e nder ɗe, honno, si mi waawi ligindinde e nder ɗe balɗe ɗo, hara mi ligindini, si Allah jaɓi. Ayi, a huccitay tun, ɓay ɓe anndirno ma ko boni. Woni ko suka ba, woni ko mawɗo ba. Si ɓe anndirno ma ko, si mo anndirno ma ko boni, o inna, a yii, o no sikka min ko mi feetuɗo. Mi ƴetta kaalis am, mi jonna mo, o yaha o gerira la. Anndi miskino kañum ko ɗum tun. Si tawi noon goɗɗo noon miskino kañum, si tawi woni a ala, tawi kadi ko ɓe sikkitor ma ko gere, gerugol. Waɗa siga ɗin piiji. Naatiri ɗo, yaltiri ɗo, hein? Donc, hiɗa duwa waɗde hoore ma e place. Ɗum mi woni yewde ɗo jooni. Fof ki waɗa hoore ma, okka hoore ma taw teddungal. Sa okki hoore ma teddungal, a yalti e siga ɗin kareeji. Je vous assure, kala ka yahuɗa, kala ka yahuɗon, a tawi piiji ɗi wonante neweende. O yii. Parce que ko sattinɗa wo satti. Musidɓe, ko sattinɗa wo ko satti. Hay si a tooñi, vraiment, reconnais so a tooñi. Si a bonni, reconnais so a bonni. Si a bonnaali noon kadi, wi a bonnaali. Hay si tawi woni innde bonnere nden fawete, ƴaŋete, yani ɗum hibbete hoore ma. Kono Allah no ɓimma. Te ensuite, a haalani ɓe ko woni toon kon. Ñande tawoy noon ɓe hoolike ko haalɗa ko wo. Hankadi konngol ma yani daɗi yande e leydi. Ayi, si a wi a bonnaali huunde, ɓe ƴetti bononda on ɓe fawiima. Ɓe ndartoyi le ɓe tawi hii ko wiinoɗa kon a bonnaali, tawi le pellet a bonnaali. Hombo sakkitorta hersa kan, na kamɓe? Donc si ɗum ɗon iwi ɗon, hankadi kala ko wiiɗa a waɗaali, ma kala ko wiɗa a waɗi, haray ɓe hooli. Ko ɗum woni yiɗugol hoore mum, anndugol hoore mum. Hay so tawi woni goɗɗo wiyete, waɗete goɗɗum, ma wiyete goɗɗum, yo taw hara koye hoore tooñe. Ta jaɓu ko woni wo tun an, hara ko woni wo pellet ka yaha wo, tawata hara an hiɗa tooñi tun. Ta jaɓu waɗe hoore ma kuuku. Duwaka wonde, il faut que jonta hoore ma teddungal. On faami? Ko ɗum waɗi si tawi woni goɗɗo o moƴƴi, ma ɓe anndirima kay ko boni, a yahay siga ɓen patron ɓe fiya heɓo goɗɗum. Ɓe jonnatama. Ɓe acca ha huccita tun kadi ɓe na, "E, o, si mi jonnima ɗo, miɗa anndi koye fii no geriral am." Ɓayɗa anndi marɗo kadi. Haqqille mum iwata e siga ɗin piiji. Ko soit miɗe huli wata ɓe geran, ma miɗe huli wata ɓe ñaaman, ma miɗe huli wata ɓe lampolan, ma miɗe huli wata ɓe waran. He, l'essentiel on, jawdi ndi marɗa ndin, ko jawdi ma, eɗa anndi le pellet, ko laaɓundi. Andi tuuna, vraiment sécurise hoore ma. Non seulement, parce que wo a hiwayta hoore ma, Allah hiwe. Sécurise hoore ma, e ko hediti kon toroɗa Allah ballal. Lanni, kono ta ƴettu hoore ma e sikkiti, sikkiti. Kono sa yiɗa goɗɗo tun tawi fo no ŋunude mo ko ɗum, ko lampotoɗo ma, ko gerowo. O aray tun kama an kadi a jogoɗa ɗum. He, nanno kaari ɓenna ko gerowo. Andi sa gomali, a waɗantamo goɗɗum. Ko ɗum waɗi ha simi inni an. Teddungal. Teddungal ngal. Ko a hawray ɗo joni e goɗɗo teddinamo ɗon. Si feƴƴi ɗon, lanni. E wawi teddinde goɗɗo sabu jawdi makko ndin. Si yehi ha a neru neru ni ke ha hendi ke jawdi makko ndin ɗon, c'est fini. Ma no gasa, an kadi ñande ko tun son fotoyi jawdi, ma an kadi a heɓi jawdi seeɗa, han kadi respect aldama e oya. A yeggitino oɗa no attinoma heɓude jawdi. Ɗon antuma haray a yeggitino ɗum. A yi, a yi golle teddungal kañum. Teddungal, yani seeraaki. Teddungal seeraaki. Teddungal, yani ɗum koko gindata quoi. Sa moƴƴini noon, moƴƴi. Sa bonni kadi, boni. Kañum ko noon wayi. Teddungal a moƴƴinay ngal. Man, respect on donc, hakkunde mon donc, no haaniri noon. Si a dampiti kadi, respect bona hakkunde mon. C'est fini. Kañum ko noon. Kañum no mari ɗen inde ɗiɗi goy. No mari ɗen inde ɗiɗi. Soit moƴƴima, a bonni, c'est fini. Kañum ko noon. Donc, fii ko ente kon jikke e teddungal, jikke ko yewte kon, yetike on ko à part. Mais en arto e mum kadi de plus, parce que ɗum ɗon no luggi. No luggi, parce que ɗum ɗon ko be fensitane en taw. Anden, est-ce que normal ko honɗum wi jikke, jikke? Ko sabu honɗum wiiri jikke, jikke? Te ensuite, teddungal e jikke, ɗum ɗon a nane no haale. Yani ko honno ɗum ɗo waawi yuɓɓondirirde haa tawata ko ɗin ɗon ɗiɗi wonta paire? Na se wi nano e ñaamo, funnaange e hirnaange. Ɗum kadi wi ɗo jikke e teddungal. A yii, ɗin ɗon ɗi kañum kadi no yaadi. Jooni noon, gabe no mari laawol kañum kadi ka woni e yahude. Kanji ɗiɗi ɗi yaade parallèlement. On faami? Mais hiɗi yahoy haa nokku ɗi waɗi ɗate celle. Teddungal ƴetti on feere. Jikke kadi yaari feere. Donc, e nder ɗum ɗon fof, no woodi buy ko yewte toon. Parce que ɗum ɗon fof, so mijiti kon, tawi ko dogata kon e muɗum, fokke base on taw, fokke base on heɓo. On faami? Éducation parentale. Éducation parentale. Piiji ɗi fof ko nder ɗo woni. Éducation de base. O yii, kaka suudu taw. Ko ko wona yewteede ɗo fof, ko ko yewtuɗen ɗo fof, ko ko min yewti ɗo fof. Ɗum ɗon fof taw base mum on ko wonto, kaka suudu. Si moƴƴi ka ɓeynguure, vraiment, ɗum ko ko wonde yewde ɗo fof heɓoto. Jikke e teddungal, no waawi heɓaade. Soit a waɗani goɗɗo jikke, soit goɗɗo waɗanima jikke sabu moƴƴere ma nden. A yii, malla a waɗani goɗɗo jikke sabu moƴƴere makko nden. Vous voyez? Ɗum ɗon fof noon ko e ma wonata. Ɗum ɗon fof kadi ko du coup an hiɗa anndi ka famille ma, ka nder ɓeynguure mon, an hiɗa yeeta, hiɗa anndina ko honɗum wiyetee jikke, ko honɗum wiyetee teddungal, ko honto ɗum ɗon kadi heɓotoo. Ko saa'i honde ɗum ɗon kadi heɓotoo, hiɗa anndina ɗum ɗon fof. ɗum tawi woni yaari no haaniri non, a jonnitay mo kisangoy, hay on to ngodata. Kono si woopi ɗon kadi tun seeɗani, a innaya ɗo on tigi tigi on, miɗi hoolino hari. Kono anndi seke ɗum no na, yani a fewta mo wiya directement ɗa hoolino. Kono anndi ɓernde ma nden duta, seke neɗɗo tumo jisata o piiji heewɗi a tawa e fayda, tumo confirmata. Ii, tuma o confirmata, pellet, mi jaɓii ɗum ɗo. Haray kanko tigi taw o anndi, hii, so jaɓii no wondanni mo e avantage. O yii. Parce que manzi o wata jaɓude huunde ko walanaa mo e avantage. O wata jikkude goɗɗo ko tawata hara on ɗon o alaa jikke kañum. Ayi. A wawata jikkude jikke e ma. An kadi wawata wonde. So jikkike e ma, an kadi a jikkoto e makko. Yani jikku ko jokke. Ayi, jikke kadi non, jikke ko ka jokkata ɗon, ka jikku. Nda si faamike quoi. Jikke jokki wo e jikku. O yii, mais jikku kadi honto woni ka jokke, e ko e tagaaɗo ɗum ɗon fof woni kañum kadi. Mais tagaaɗo on kon to kan kadi base makko on, ka famille makko. Ko toon programme on fof ñeñete, heefe haa moƴƴa. O mo ɓe waawa henditaade. O yii, haray ko yeliɗen ko mo bee men yo Allah on okku ɗum sabu moƴƴo. No heɓira jikke, no okka ɗum kadi sabu moƴƴo, no heɓira ko wiyetee kon teddungal. Parce que si tawi woni jikke heɓike, anndu hoolaare no toon. Si teddungal kadi heɓike, anndu hoolaare no toon. On faami? Ɗin ɗon fof no waawi wonde. Kono haray toujours ko tortoɗen, faut que respecten, yani affaire teddungal ngal, ɗum ɗon mi yii no ko mayɗiti seeɗa, ko tawata hara hii, eɗen acciti piiji heewɗi, ma mi nayi, si tawi woni no woodi buy ko mankani en, goɗɗi gon toon kay ko mankani en. Ɗum ɗon ko enen acciti, ko enen waɗi haa si ɗum ɗon no mankani en. Parce que mi haalna on, e duwa mawɗo fanɗa, duwa mawɗo no njanɗi, duwa mawɗo no mawni. O nani kan tigi ko wiyaaɗo ko mawɗo. Si o woni mawɗo, no woniri wo, no woniri. Duwa makko no mawni. En duwa acceptude ɗum ɗon, respecte mawɓe, en ɗaɓɓen duwa e maɓɓe. Fof ke ɗaɓɓen duwa e maɓɓe. Ko goonga goy, si o tigi no mari mawɓe, e waawi ɗaɓɓude ɗon duwa e barki fof ka mawɓe ɓen ɗon ɗaɓɓata. Kono mais woɓɓe kana ka yaasi, ɓen kadi no moƴƴi de, mi haalna on ɗum. On faami? Parce que goɗɗo luttata tun kam famille mum. Ɗum ka sara wona ɗon balɗe hara yummam on tigi feƴƴini, e baaba on tigi feƴƴini. O yii, jooni honto ɗaɓɓata duwa e barki? Ɓen ɓe ɗaɓɓanɗa e mum ɗon ɓe feƴƴini. Koko ɓe accirma ko jooni ko ɗum ɗon wonɗa yadde e mum. Jooni noon pour que ya ɓeyduto e hoore ɗum ɗon, kon ɓe ɗaɓɓitata, na mawɓe wawɓe wa mawɓe ma ɓen nu, ko ɓe siga ɓen ɗaɓɓitata ka yaasi. A yii? Donc, sa ɗaɓɓiti ɓen ɗon, a etike a jontiɓe teddungal ngal, a heɓay duwaaji ɗin, comme no wonoɗa heɓirde noon ka mawɓe ma ɓen, ado ɓe feƴƴinde. O yii? Ɗum fof no nder ton. Ton jikke kadi ko noon, sa anndi hiɗa jikki ɗo goɗɗo, eto kadi hara na on ɗon tun. A yii, ko ɗum yiya toon woɓɓe no waɗa weldi, weldi, par exemple, ka men wano ko ente jikke, mi jikkiima, mi jikkiima, a nanay ɓe haala ɗum. Mi jikkiima, donc, mi faala yo won neene gooto, a nanay ɓe haalira noon. Donc, ko sabu honɗum wi? Ko parce que ɓe yii ko woni ka ɓernde maɓɓe, maa kon, no welii ɓe quoi, du coup. O tawi hii, o waaway yaadude e fondooji. Ayi, goɗɗo ɗon hawrani tawa meeɗa anndidirde, koko mi yeeti on kon. Ko jikke tun no waawi ɗum ɗon, mais ora o meeɗa anndidirde. Mais o inna donc mi nanngiima neene gooto. A yiyay gorko e debbo no nanngindira neene gooto. A yiyay rewɓe, sonnaaɓe ɗiɗo no nanngindira neene gooto. Sukaaɓe ɗiɗo no nanngindira neene gooto. Hein? Donc mi faala dey ye naɓudu, ye weldu, wonen huunde wootere. Donc, parce que a yiɗa, a weli lan. Donc, à travers ɗum ɗon, anndi relation fuɗɗike naatude. Donc, à travers ɗum ɗon, e no gasa kanko attiiɗo haali on, an kadi no gasa, e wooday ko puusuma, ko tawata a waaway acceptude, tawata hin lorrataama. Parce que goɗɗo si waɗi, o jontiima jikke, an kadi jontumo. Ko ɗum woni jikke hawkataake. Ko ɗum waɗi ayi ɗon hay si a alaa goɗɗum, ma hay si kanko tigi o alaa goɗɗum, kono sabu ngol konngol ɗon no waawi wonde haa famille o yaaja. Ɗum addana on neweende moƴƴa non. Parce que à travers relation ji mon ɗin ɗi marduɗon, yani connaissance ji mon ɗin ka yaasi, no waawi waɗande piiji buy, so ɗo waawi waɗde haaju, tawata hara oɗa no waawi wallude oɗa e sabuuji mum ɗin. Oɗa kañum kadi wano mum. Oɗa kañum kadi no waawi waɗde haaju, tawata hara an kadi ɗa mari sabuuji goo, ko tawata hara ɓen ɗon no waawma wallude arrangement moƴƴa non e fee haaju makko on, haaju mbarijo ma on. O yii, ɗum fof no toon. Ko jikke rek way non. Ko jikke rek way non, musidɓe. Haray ɗum ɗon, eɗen duwa ka wedditaade. Haray toujours ko ɗo wonɗen hombude émission on hannde, kono toujours mi anndinay on. E ɗum ɗo e be yewte ɗum ɗo, ɓe laɓɓinana e moƴƴa fii ɗii ɗo piiji ɗo ɗiɗi, jikke e teddungal. Haray ko torondirɗen, wata mo wo welsindo ko wiyetee duwa kon, wata mo wo welsindo e teddungal. Teddungal no moƴƴi, haa, parce que mo heɓi ɗum ɗon lannata, yani duwa on lannata, yani mo heɓi ɗum ɗon lannata, barki mo heɓi lannata, iwata abadan, haa o tigi kañum kadi yaha acca hedditiiɓe ɓen ɓaawo. Donc, ko haray si yaari non, haray ɗen anndi toujours ko lamol gootol wonata. Du coup, si tawi woni an a anndi ka rewɗa haa heɓuɗa ko heɓuɗa kon, donc no gasa a jaɓata musiɗɗo ma, ma ɓiɗɗo ma, rewa e laawi goo tawata hara na laawi ɗi rewɗa ɗi. Anndi haray ko alhamdulillahi wiyete. Donc haray jama on, o weltanaama. Men salmina fof, men lanndo si hiɗon e jam vraiment. Hannde kadi en ardi haa ɗo ko yowiti émission on, inchallah. E waaway tintodoyde kadi e yontere hannde si Allah on newni jaɓi, ka émission men Needi e Jikkuuji men. Peut-être ko yowiti e ɗe toɓɓe ɗo kadi, parce que lannaali. Donc haray on fof weltanaama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.